Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men wattore 15. Hande noon jangeten ko alkulal biyetengal ng mangal e tokosal. Mi wino on noon pular ummorto ko bange men nano faya bange men e ñaamo. Ko won dow ko masɗe ma pular ko joyi. Wotan ko mawɗe e tokose ɗon haaɗi e pooɗoje. Ɗum noon nan ɗon tongi a mawɗo e mawɗo i mawɗo o mawɗo u mawɗo. Jippoɗa less mbiya a tokoso e tokoso i tokoso o tokoso u tokoso. Jippoɗa ngara pooɗa. Ɗiɗi a mbiya a, ɗiɗi e mbiya e, ɗiɗi i mbiya i, ɗiɗi o mbiya o, ɗiɗi u mbiya u. Masɗe ma pular ko ni poti. Ko jangete hen e hewde ko ɗo haaɗi. So ɗo ɗiggi a yalti e majjere masɗe pular mawɗe e tokose e pooɗoje. Joni noon garen jangen alkulal ngal ko nga mawɗo e nga tokoso. Kañum noon e na ene nandi. Ayna o sa windimo jaha less kofa less tan wontan nga. Joni noon gara masen mo nga ñe ñi ngo ngu. Ngara pooɗen mo nga ñe ñi ngo ngu. Hakkunde an en in on on. Ngara pooɗen an en in on on. Jippo less ngan ñen ñin ngon ngun. Ngara pooɗen ngan ñen ñin ngon ngun. Alkulal ma ng ko ɗo haaɗi. Ko jangete hen e hewde ko ɗo haaɗi. So ɗo ɗiggi kala ko windoya hen ka jangowo. Kala ko winda hen a jangani andu ko ngal ɗo ma alluwal woni ɗiggani. Bisimillah jangen windande men 15 a mawɗo e mawɗo i mawɗo o mawɗo u mawɗo. Jippo less a tokoso e tokoso i tokoso o tokoso u tokoso. Ngara pooɗen a e i o u. Alkulal ngal ari nga. Ɓe mbiya nga ɓe mbiya ng. Nga mawɗo nga tokoso. Ɓe mbiya ng mawɗo ng tokoso. Masen nga ñe ñi ngo ngu. Ngara pooɗen nga ñe ñi ngo ngu. Hakkunde an en
in, on, on. Ngara pooɗen mo. An, en, in, on, on. Jippo les. Ngan, ngin, ngin, ngon, ngon. Ngara pooɗen. Ngan, ngin, ngin, ngon, ngon. Alhamdulillah timmi. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema ƴeewa camorɗo mo ɗakkoɗa saɗa makko o holluma walluma han jiya lawol. aɗa yam walluma noddu en e 00221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li on saha jiya whatsapp o ngara caggitoɗa a saggani ko ɗum jinmi. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kora Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama, wassalam.